sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen wala somi rewsiɗo wi kam wiyam haasira an neɗɗo dañat fullay mum i an kam kon yiɗa e oɗo mbaɗa an a yiyani hoore ma o yin a yiyani no mbaɗani ko ɗum ɗum noon ko gonga de no haale kono noon ko gonga min ceerno Mody min felata ceerno Mody mboɗo andi ko haalta ko gonga est ce que sa wona an faymo ɗum ɗo anen aduna wona ni rento hoorema an ko jiiɗa e oɗo mon yiya kam wala yiya goɗɗo ko kam ɗum ɗon mbi noon mo il faut mi haalde ɗum nana noon haalam ka ha feewa a faami min felani ceerno Mody ko haal ko fof ko gonga woppa hen hakkille ma himina seytani rajim kolito woppu gallam kolito an joni ko jiɗɗa min moom woppuma oɗo jaltina ɗum ɗo aɗa wara ɗum kolito ɓiyama oɗo kala ko heeɓi ɗum ko an waɗi ɗum o guila wi o waɗi déposé entreprise kolito jaaɗa liggoyde an ɓiyamo an jinnoɗa ɗum wadde nde Fouta Tamouros a waɗi ɗum Fouta complètement kolito min a tooñi kam mi yarlaki mi yafaki te aɗan ko ñin kolito matawa min woppude an kolito ha min mi ari galle mon mbiɗon kam bas mawne wi kam bas kam wala kaana duusamo sam so pirima mi tastot fof mi jaɓi goppe men onon ko woni yo Allah ñaw hakkude men ay baba yontini haalam ma ko gila nden ha joni ananan haala mbiɗa accuma nder par ce que ka kilifam mi yiɗa wiide musma ay ɓiyo sa yi mi wondemo ha joni par ce que ndimaga acci kamen mais so tawino ko jawdi wona ɗum haalde par ce que min mi wasani ko affaire ma so wasani ko affaire ma comme ɗiɗo goppon kam ɓesnam tranquille goppa ɓesnam min mi yiɗa moon min kala mo yiɗa kam mi yiɗa ɗum koliɗo no mbaɗɗa ɓiyamo ma Allah ñaw hakkude men ha ma Allah ñaw hakkude men de yaltugallam he sa yaltinimo kam wonna ko boni wop yaltugallam
Yartu kallam. Yartu kallam. Yartu. Ganam ni ko musa da cho gon cho mi daru ganam di no musa Do. Do. Ya. Ya. Mi kam sona mi gasa do liggey mo ganduɗa sa naatiro a waɗat AVC na jofɗa ko woni minen min ngala ha min ngala goppe men kolto he oɗo woni kolto he kolto ala ɗo kanko cohlu joor onon cohlul bon mi wona kolto kese cohlu ramata mbaɗa moole ala mo toñata mon ho toñe ɗum mo toñata mon ho toñe ɗum d' accord fof mi jaɓi bonneragal mo ngal noon ko ɗo terra toon ɗum wi kolto yo ko ɓiyam tranquille kolito rewi ɓinguelam gila ha naaka kolito rewi ha hañini ɓiyam min mbaɗa wawno yoftade way kam juuɗo mokkidima e Allah kolito lewru korka kolito nani sorte galle worta nen naata gallam jamma e ñalawma 3 heures du matin 4 heures du matin to subar ala heure mo kolito woppani hay worɓe hay rewɓe joguiɓe worɓe korka mbaɗi pause koɓe waɗɓe pause kolito wi watta pause wonde dandi ko naani mo galle mo wonde mo dimo wonde mo ɓiidimo moro aɗa andi so wonano dimo ƴiƴam dimago dogata e makko o natta galle mum mi yandum de an moɗo holko kolto waddata e kangare so wona o yidde makko e on aɗa andi a yiyatamo toon nen sa yidde kadi kanko o miiji ko hanki wona hande o miiji an woni mode anda hoore ma kadi a wona dima wona juuɗo an somin jaɓanima min nefanima min ufnakima a fotani yewade min so nefi kam mi nafa moon an noon a yewaki min ko kolito yewi amen gittuɗo hakkille mum foto ne ɗakke moon ko on heɓimi te mi haalama ɗum ni an ka mbaggo de min an ƴewɗeɗo paɗe an moodi ganduɗa ɗo minen kamin juuroɓe ɗo hen mi sikkanno kono hekare woni kefe kay ko an aɗa jooɗi ka mawɗo kellifaɗo a natta juma a natta jama a sakkotaka muddata normal cukalel pertuol aɗa pertuɗo e damal galle mon ne yelo foof kocca sawdu ma andata anda ɓew ka ɗuɗɗum ha gueɗe woni tan anta haɓɓaka o way kam ko rabbuji wondi saaha foni irto kono an kam ko pertikake ɗa mum a anda ko kalata a anda ko jara anda ko poɗɗa wadde te mi haalani ɗum oɗo wuttere ɓoɗi ɗum hande lebbi ɗiɗi modi pottume ma fotoɗo kadi ɓono ɗo wutti d' accord ɗum wonɗa ɗo a foti ɗuɗo coppi ka hendu gertoɗe ɓole wona yomi looto wona yomi ñaam wona yomi yar ko yomi darmo danam tan e leegal to ñaami fof mboɗo dugde ko ñaam fof mboɗo haɓe modi minen kadi moole caggal Allah meɗaɗum bettanimi noon ay ko jaalɗa kam ɗo ko bettani bettotam waɗani kam surprise sabu ko ni mbaɗɗa bamma ko boite wari ɗum mette ɗo jennuɗa bamma ɗo piiɗon ɗum o dokkan ɗum jaam ha Allah nani ɗum laata ƴettiɗo bamma kono woppata gon wari bamum mette kay ko an baalo way cartonnajo moƴƴi aɗanni min kuuɗa komin duwanaɓe onon ko haalino heɗetani kuuɗaɗo way kono mbaɗani adama nan ɗum kon yewta ndeɗo koyɗe zandarmori nawa mi he kam yo minen a waɗi min buuɓi an modi a waɗi min an wallahi modi yewakini sa yi a joguimo cuusal nadde oɗo galle ko kollito rewe mon kono ma laaɓa hakkude men minen ni haw artiɗo henne oɗo galle haalani
ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi 12 ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen